min ko an padannomi ɗo hennene ko woni kadi mbar ko jam sabu kami nelaɗo timmuɗo nelal bawɗo yettinde nelal ceemedo kadi mo hulani ɓalejo mo ɓawlani ɓernde yaro nelimi puggumi suudu moɗon mi tawanimo toon jooɗimi ɗon mbaɗa fatma yaro wi ya ar pewnamo kumtari mino min kaldata eyyi mi yahan pewno yaro kumtari min so tawi ko min tan humtata no gojjirɗani mi andunu noon ɓernde ma nde wayi ɓawlude an wona ka ceemeɗo yaro ko gorko ma ko gorkam o wi ko an fewnantamo kumtari an foti mo fewnande kurte ay mo ganduɗa hennene wima ha mi jooɗo e dow ma mino eyyi ano cikata ko an wawi ano farmata mo baba galle mi fiima ha mi jooɗo e ma an joom suudu yaro wona ka lembel ma andu min kam jeewo e jooɗiɗo place jeewo mi yaafimama par ce que ana sellani an noon honomo argay a sellani daro mi sellani so yeehi beddajo kala ɗum so naati nder suudu o tawa ɗum toon hay ñamde galle he ni fama natti yidde sababu no yero te gorgolam wonko wawa haalde hen sabu gorgolam kañum añi ko ayiba ayi rawane nde ɓe kooti nde ɓe bonni toon inde galle o ala façon bonande moɓe kalani te ala komin mbaɗi gorgolam noon ko ɗum waɗi o yiɗa jurnade haala ka joni noon komi jiɗɗo mballa min hen sabu min mbaɗa andi faama no wonde rabbo mo ganduɗa ono wonde bonde so laawima ɗo hankkadi galle o hay goto natti wawde jaggudamo ɗum noon mballa en hen guila ɓurtude juuɗe guila faama laawade Kadia nam yero hono wayi e galle o fof ko yumma rokkimo ɗum caggal kanko kam yaasin hersani ƴettuɗo fuyi e ɗayɓe ma addaɓe e nder galle o yaasin addi yero yii ko yero golli ɗum korko oyto jawtuɗo hande yero arti o jaɓi wiyani ala o addi oɗo iba toon o añata anani min noon mi haalde yumma holli kam kanko wawa haaldude e yero way nde hare min ƴetta ɗum me yero mbaɗanndi no wayne e galle o ko min ñawdot ɗum il faut kala hende nda yero nen waɗa terrorisé fama no feewi bon yero ƴoƴani tulla e ɓuuɓel ƴoƴani ayi te kangat no laawo koɓe pijirat ɗo ko hande tulla e ɓuuɓel no wawi tawde fama jooɗi tan waɗa e makko layset ɗum fof no mbeɗa miijo ɗum ayi ko jolfuɓe mbiyata ko jayma guerɓe eyi wona nano ngol ɗon jumol jayma guerɓe on guerre cottan aɗa wawi sottude guerre o hakkude me yero mi itta ɗum Palestine mi nawa ɗum Russie ala annene holko mbawonɗa yeru ma la ila fama onon ganda min ko gorgol ma añat ko Fuuta min mi añani ɗum yero hoyna kam Fuuta min imin gandodiri mina makko Fuuta sa yi yero hareji men min dañi ɗo ɗi fof fooli kam mi parani comme wadde ko an tan wawi min wallude hen kalda yero mbete mo acci ko watta ko o tampini oɗo ɓiɗɗo debbo rokkam ɗo e balɗe 4 minema mo ɓuuri ƴoƴde an ɓuuri kam raffede yumma e bamma e jaaren jata fof ɓuuri ñawde fa lahara ya par an poɗɗo e parde o an poɗɗo faade guenale o ya par ko a nata e galle o ko nattade wona ka ƴettude guite ma e fof aɗa fawe yaro
ma andu yaro ko min fewni ɗum jeeri ɗum artiri ɗum e yimɓe hay goto yiiɗa yaro so wona min gara ɗo amin koor mbiya an a hoorata aɗa hefta yaro aɗen korko ma ka an Allah jaɓantama ɗum saabu ka kefto worɓe janande an ka assasé ka gujjo ka bandi ka sayf mi yeeyima bone sood mo bone fotirno fof mbaɗa yiɗi fama mi yeeyima bone sood an kadi ko gasanno koko gasi sood ka ceemeɗo kam ceemeɗo yaro hay goto heftanta kam ɗum a fari sood joni atmiya han nder gono muttam comme no mbaɗɗani mi ara kaɓe ni mi ara kam gani hey ɗum tan parmi ko ɗum tan paddanmi ya mbiɗa fatma ɗo minoma kuccodiren hey man min ɓuurma yidde bone min ɓuurma ngadde min ɓuuri on wonde bandiji fof onon fof mbaranmi yero keftoto aɗa fatma ɗo nde wonma ko boni ko fuutan ko fof kalta ma yaltudata an ko yarode so yimɓe kumtima tan mi naata ɗum mi waɗa pompé e avant anniére o kadia yontimi finde no miskilaji wona mina yero mam ala ɗum kam woto naate appi avant an e ndu suudu aɗa wawi mayde min tinani de holan hol appi avant armi haala ma kadia anda doole ɗano tan a findinat ɗum dokke kam mi findina ko wone yam ko mina yero silen ma mbaɗan mo huccita e makko e hakkude galle o mi wurtanima e ɗum onon fof dañon jaam sona ɗum on dañca jaam te ay yero ko armi haalanma ko ganda omon fijira ɗum yumma nen ƴeewa ɗum ay ñande yumma sali haw andi yumma salib mo ƴeewa faam ha ko ƴeewotoɗo bonɗo yero a haali ko lay ok hay accude ɗum e galle he kañum e faama sirani ɗum day min joni mi ussi koyɗam mi ussi koyɗam o fiyanomo fuuta piggal bongal joom suudu hammadi o ko ni yero rewir ɗum séri kokko law gotol worɓe jeehi guese tan yero girbi suka debbo allah te ɗum noon yasin no andi ɗum goggam ne andi ɗum no woppiri ɗum noon omo suuramo yasin jogui habitude jogade kangal no suura ɗum ala ɗum kam wona lawol rawandu ŋato rawandu saynu no peygalle o petake e galle ɗum ɗum kam mam mi andirano ɗum ko ni koye te mi haalanma gueɗel gotel yero kam ko woniri ko ala bawɗo hen hunde so wona an il faut daroɗa hen ɗum tawi mbimami sabu ɓurti doole de ɗum tawi mbimami combat o ƴettete o sérieux eyyi goppiɗe kam e yero min e yero emin gandodiri ay balɗe nayyi mbimami ɗi woppu hen haqqille ma kono mi yiiɗa kaɓa e makko de somi findini ko ɗanotono ko yero sa haɓani e makko rokkatamon jaam yero ko kangaɗo joom doole min ɓuurimo boojitade ko kangaɗo joom doole aɗa wawi nadde e makko o gañma sinno ko sagam noddamo yewtere jewtidon famodiron e masala o ko fama deeƴa yero anda dialog dialog de joni kam jogui leydi ndi yero de. andi tan ko cebbe yero takkodirde becce ɗum tan yero andi ko ganduɗo ɗo ala mbo foti ɗo takkodirde becce sona min il faut min takkodira becce yero rokkuma jaam an nden tam anani sona ɗum joom suudu makko ma wat ɗo layset faama ay allah ko faare mam ko woni anne ko trop wonko gandanɗa kam fuɗɗima ɓurtude oɗo gal yasin aɗa gay yasin ay neɗɗo sa wonde jinnaɗo ma a waɗa respecté jinnaɗo ma min yasin respect hakkude men mi yiyani wona nda yasin hanki faama ko suudam naati anon kala omo haala affaire dewgal makko e yero faama haaltan ha watti woye hongal dewgal te ɗum noon hannde so yero suusi ɗum haalde dam e nder galle oɗo yasin an rokkimo ɗum
min noon aɗani ko jini désormais o galle mi anndat no nanguirɗon kam nangon kam normal haalam oɗon mbaɗa ɗum pratiqué sa wawa wadde pratiqué haalam kalna kam min waɗa déserté mi yaha lawola baba annene holko addi ɗon kaɗon haala fof annene han cuhlel oɗo mo jiɗɗo fortude yero to pawɗon ɗum min mbeɗa force min mbeɗa waɗa ɗum mi gaɗani mi watta ɗum min mbeɗa sikko hunde fof noddirɗa kam ndegi ko ɗum ɗo noddirtani min mbeɗa waɗa ɗen gueɗe mbeɗa ƴetta fam mbeɗa force ɗum e o ganduɗa mbeɗa andi ko ɗakkitiɗo kala ko yero kala no yero way e oɗo galle yaasi jungo ma yaltani hen yero nan turbila wa galle tan yero woppani hay goto caggal noon o wawa haaldude e yero an wino kam hoton wadde e yero mbanmi min yero couroi caggal noon o wawa haaldude e makko mi felliti wadde silen ma mi huccite yero fata fa ala eyyi baba mi duñanima yero yero jinmi ko goppa ɗum tade ko goppaɗo an a sellanani hoorema ko hoorema yo hoorema woƴe e kaɗo korka kono wiide aɗa natodira ɗo yero aɗani kam mi huccitta hen mi huccitta hen de kalani mi wurtanima yero sa haalam kala ko haala tan yaasin yuppa galas ɗum tahi joom galle ma resi nawliraɗo ay nawli kon en france nen maha galle makko an aɗa jooɗi tan aɗa wayi pan balitte yaasin a etaki haydara e gurdam ma yaasin baba min mi sikkani so tawi no an aɗa waɗa min aɗa haala min ɗum kaɗo haala saabu min nawɗamo hay caɗele goto ngala hakkude men ayo itti alsanama nawi ɗum france hande nanto nana liggo mor yaasin morma gurundam ko koɗeki mum joofimi ko hoɗordi mum kono haadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi toon to Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 métres carré 200 métres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo note 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Casu Star ko nafoore mere lembelam nawlam nawi ɓiyam france nawi ɓiyam caggal leydi baba so nawi ɓiyam caggal leydi ɗum haydara ala hen wonko woni hen ko heewi yasin nda darde ma woni ko feet yasin a waɗa boy koto yewtere nde an yasin min tawi haali yasin sa añimi haala a woppat ha ngaaka gaddata e galle o a woppat ha ngaaka gaddata e galle o min a addi yero mbaɗa woya gaddana kam manda Sankara manda Sonko sa haala tan mettina mbiya yiiɗa dialogue hakkude men yasin waɗat dialogue force sa huɓini won kam joni mi taƴa kor kam yasin baba ka jinnoɗo yarde noon so baba yari an yarni ɗum yasin ka jinnoɗo ñamde tan baba min hande to tollimi ɗo dinam so manki yasin a mankini dinam yasin an façon neɗɗo fof mbaddata kam e ndu suudu min ko guuranmi ko jamma o tan yoni jiiɗa leptude taniraɓam mi jaɓata ɗum Koda haalana ɓawlina yeeso ko mbaɗanono yeeso firawuno honi andat an jogui mbiɗa waɗa hirade ma e bottare ma an kaccitade ka totta bottare e hirade foof ka totta an hay ko coɗɗa mais ko sigiratama ɗum haalan ɗum simmoɓe amudu ko hay sayni simmade ala ko timmori ɗa wona ko damal biɗi joɗɗa hoccame go jaɗa jaw mbiya aɗa jogo hirade e bottare yeero andu hoorema aɗa bonna yimɓe yeero andu hoorema andu hoorema andu hoorema mi arani galle ma comme garɗo galle ma est ce que galle ma ngal ay ɗo ko galle ma ngal galle banum gorko galle banum gorko sala wuuro ko ɗo salam naye ko ɗo galle banum gorko ay jogo hirade wona galle ma galle ma ajuma ala hen la ilaha illallah ajuma ala hen suuɗaɓe non kadi bey oroy an yero mbiɗa sukuñaɓe kadi ani boye ore kadi sukuñaɓe kadi ani boye ore sukuñaɓe kadi ani boye ore an jel dewel jorguel mbiyano mbaɗa hirade o aha taw ɗo fayi seeɗa o ɓuuri
pare galle o mi pare galle o mi wonda mi haalani haala yaade mbimi ñamde mabɓe e yarde mabɓe mi haari hamin daña décilitisme décilitisme no mbiɗa décilitisme yo mboɗo mooli ala woppam mi woppanam mboɗo mooli ala dima ko woppam konngol mum mbimi yasin dima ko konngol gogo yasin noddu yasin gogo yasin noddumo yowat araade woɗo mboɗo mooli ala yo woppam mboɗo mooli ala yo woppam turmite yo woppam mi haɗane makko mi haɗane makko yo woppam hande makko mbima ay goto holko wonnima e tuubam holko wonnima e tuubam mele deju seeɗa a watti hen hakkille ma rewi boyi hañuma ala hen e tuubam wallahi hañuma ala hen hañuma ko ala hen yo yalte tuubam mbima jetti décision mbimami mi jetti hirandam définitivement wona ko min e debbam définitivement komi jettiɗo hirandam mi woppi hirande galle mon min debbam fof wonta ñamde hayde moɗo wonta ñamde e moɗo on ganda kam yasi woppu o wona nen voilà an neɗɗa gaɗalayma an ko wondima hen an ko galle ma ɗo ko galle banam gorko oɗon wonda galle banam gorko ko tagde wona galle ma galle banam gorko wona galle ma galle banam gorko ebo yo walla ma yo sankayam mbaɗe comme no asaman ni walla mbaɗa comme no asaman ni aɗa mi haalatma asaman kala ko asaman toɓi leydi no wawi yere mi wonta ñamde mon kay mboɗo jogui hen durluwa mine debam buubel to gonɗa buubel ar kay holko mbimami an est ce ko galle ma ko galle ma a ƴetti hirande ma jetti hirandam ɗum kay tahan ñoji jetti hirandam mbimami somi yittima ñama do e galle o an kam mi ware ya ñaame galle o jeewa ñaame kala ko jogi ɗon ñaame hay ñaame amen ni so jiɗi ñamon ni on payani voilà wallahi ɓe payani on a ñamete ko payɗo allah ne seedi on joɗono to jinguede ɓason jinggudu soɓe jinguiran mi jinga holno min jingat jinguiran mi jinga debbo hono moɗon wonɗo min jinga min jinga ko neɗɗo jingete ko debbo kon rewɓe kon debbo e debbo ko nogoran o ɓuri ɗon haydara o ɓurirani kon debbo oɗon dogade ƴeewoy gorko an oɗo jaaboɓe kaɓe rewɓe tan kaɓe debbo saɓe kaali ko min jaabotoɓe gorko an kursum a leppi min an sañto amen an ya ƴeewoy gorko ana ñaami min ya ƴeewoy gorko an ala gorko ya ƴeewoy gorko an ya ƴeewoy resdam wayo wat kasnan ala haydara min mbaɗa jogui gorkam o haaldata wona haalde mabɓe min kami debbo no mabɓe ni haydara ɓe ɓuurani kam sooɓe kaali kam mi naata e mabɓe mi feere guitam ɗe ha nder eyyi gareɗo oɗon cuusi gareɗo hennen ɓurɓe deedi tappeteji ɗo jinmi fiide ɓinguel moɗon wino ɓoro ara dogi tappeteji